Ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Ma, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. Takkusana yoni to Sinthiou Malem, to Malem Niane, to Koussanar, to Soto Fulaaɓe, kono wattu yoni haa to Saare Wuro Barinaaɓe, to Sinthiou Wuro, to Saare Alhaji, kono wattu yoni haa to Saare Kali. Ena jeyaa e ngardiindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Man fuɗɗoro toon to leydi Angleterre, haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu jeetaɓiijo. Ɗen ɗon potite kiikiiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓineede, kiikiiɗe hannde ɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Angleterre. To leydi Allemagne, ma en haal ko faati e Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu jeetaɓi. Ɗen ɗon potite e kiikiiɗe hankin ɗe fuɗɗaama yuɓɓineede, ñalawma hannde ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi Allemagne. To leydi France, ko faati e Ligue 2 mbo leydi France, taw ko ñalngu 10ɓiijo e wondude toon to Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 10ɓiijo. Ɗen ɗon potite ma en hetto njeñcudi maɓɓe Saydou Abouba toon to leydi Espagne. Ma en haal ko faati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu jeenaɓi. Ɗen ɗon potite koye kiikiiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓineede, ñalawma hannde ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi Espagne. To leydi Portugal, ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu jeeɗiɗi. Ɗen ɗon potine kay kiikiiɗe hankin ɗe fuɗɗaama yuɓɓineede e ñalawma hannde ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi Portugal. To Serie A mbo leydi Italie, ñalngu jeeɗiɗijo koye kiikiiɗe hankin fuɗɗa yuɓɓineede, kiikiiɗe hannde ɗen ɗon potine kay ɗe jokkino yuɓɓineede toon to leydi Italie. To leydi Sénégal, ma yaha toon to zone Jeeri, haalen kay e final on ɗon tournoi yuɓɓinte, taw ko tournoi ADD koye kiikiiɗe hannde on ɗon final yuɓɓinte toon to leydi Sénégal. Ma en tawoy toon Moussa Djiby Diallo. Musidɓe tedduɓe, tan goɗɗe jooni jooni njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Ma, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. Ñalawma ko hoore-biir 7 jolal hitaande 2020, kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ene mbirɗen e ngardiindi kabaruuji, fuɗɗorɗen ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Haalen kay ko faati e ñalngu jeeɗiɗi, ɗen ɗon potiti kay koye kiikiiɗe hankin, ñalngu jeetaɓi jaafuɗon koye kiikiiɗe hankin fuɗɗa yuɓɓineede toon to leydi Angleterre, hakkunde kay Brighton kañum tigi jaɓino Burnley. Ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga kiikiiɗe hanki noon, ɗen ɗon poti ɗe jokkino toon to Premier League mbo leydi Angleterre, hakkunde kay Southampton kañum tigi jaɓino Newcastle United. Ngal ɗon pottal noon kay ko Southampton kañum tigi fooli kay Newcastle United baluuji 2 wondude ndiga e ñalawma hannde noon, ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓineede toon to Premier League mbo leydi Angleterre, taw koye ñalngu jeetaɓiijo hakkunde Everton kañum tigi jaɓino kay Manchester United. Ngal ɗon pottal noon kay ko Manchester United kañum tigi fooli Everton hay dingiral mum baluuji 3 wondude e balugel gootel toon to Premier League mbo leydi Angleterre noon. Ɗen ɗon poti ɗe jokkino hakkunde Crystal Palace kañum tigi jaɓino Leeds United. Ngal ɗon pottal ne kay ko Crystal Palace kañum tigi fooli kay Leeds United baluuji 4 wondude e baliyel gootel. Oɗo saanga noon ɗen ɗon potiti ɗe jokki kay yuɓɓineede toon to Premier League mbo leydi Angleterre, hakkunde kay Chelsea kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Sheffield United. Ngal ɗon pottal noon ngal yaare hojomaaji 3, kono noon hay gooto e maɓɓe kay heɓaani kay ko wiyetee loggol e ngal ɗon pottal oɗo saanga toon to leydi Angleterre. Toon to Premier League mbo leydi Angleterre, heɗoɗen e ñalawma janngo noon ma ɗen ɗon potite jokku saanga wattuuji 13 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe, hakkunde kay West Brom Albion kañum tigi jaɓɓoto Tottenham, so yehi noon haa wattuuji 15 ni toon to dowlaaji Europe, ma ɗen ɗon potite kay ɗe jokku toon to leydi Angleterre, hakkunde Leicester City kañum tigi jaɓɓoto Wolverhampton, so yaha wattuuji 17 fawi hojomaaji 30, ma Manchester City jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Rebel Pool mbo Sadio Mané. Ngal ɗon pottal noon e kiikiiɗe janngo hingal jeyaa kay e potite ɓurɗe fadde toon to Premier League mbo leydi Angleterre, toon to Premier League mbo leydi Angleterre. E kiikiiɗe janngo uda ɗen ɗon poti saanga wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 15 wonande heure uji Europe, ko hakkunde kay Arsenal kañum tigi jaɓɓoto Aston Villa toon to leydi Angleterre. So en immiima toon to leydi Angleterre, en mbirɗen ngardiindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Haalen kay ko faati e ñalngu jeeɗiɗiijo, ɗen ɗon poti noon koye kiikiiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓineede toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. E kiikiiɗe hankin noon ɗen ɗon poti toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ko Werder Bremen kañum tigi jaɓino kay FC Cologne. Ngal ɗon pottal noon ko 1-1 woni ko ngal gayniri e ñalawma hannde noon. Ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓineede taw koye ñalngu jeeɗiɗi toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Saanga kay wattuuji 15 fawɗi hojomaaji 30 wonande heure uji Europe, ɗen ɗon ɗe poti ɗe jokkino yuɓɓineede toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, taw koye ñalngu jeeɗiɗiijo hakkunde FC Augsburg kañum tigi jaɓino Hertha Berlin. Ngal ɗon pottal noon kay ko Hertha Berlin kañum tigi fooli kay FC Augsburg hay dingiral mum baluuji 3 wondude ndiga. Mainz 05 kañum tigi jaɓino kay Bayer Leverkusen. Ngal ɗon pottal noon ko 2-2, ɗum tigi woni ko ngal gayniri, wadde kay on faami ngal ɗon pottal kay kiikiiɗe hannde toon to leydi Allemagne ko potital derby kay wonno toon to leydi Allemagne. Toon to leydi Allemagne noon, heɗoɗen e kiikiiɗe hannde ɗen ɗon poti ɗe jokkino hakkunde RB Leipzig kañum tigi jaɓino Freiburg. Ngal ɗon pottal noon kay ko RB Leipzig kañum tigi fooli kay Freiburg baluuji 3 wondude e ndiga. Stuttgart kañum tigi huccondirno Eintracht mbo Francfort. Ngal ɗon pottal noon kay ko 2-2, ɗum tigi woni ko ngal gayniri. Union Berlin kañum tigi fawi e dow Arminia Bielefeld baluuji 5 wondude e ndiga. Toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, e oɗo saanga noon ɗen ɗon potiti ɗe jokki hakkunde kay Samba liɓetaake, Samba liɓa daro hakkunde Borussia Dortmund kañum tigi jaɓɓi Bayern de Munich. Ngal ɗon pottal noon kay hingal yaare e oɗo saanga hojomaaji 7, taw koye koye dawal gandal, kono hay goto e mabɓe kay heɓan kay ko wiyete loggol toon to leydi Allemagne, toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Ñalawma janngo noon maɗen ɗon potiɗe jokku kay sanga wattuji 15 fawɗi hojomaji 30 wonande kay heure uji Europe ma kay ɓen ɗon wiyeteɓe Wolfsburg jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteɓe Hoffenheim, so yeehi ha wattuji 18 yoni ɗi fawa nayyi hojom wonande kay heure uji Europe ma kay ɓen ɗon wiyeteɓe Bayer Leverkusen jaɓɓo kay Borussia M Gladbach e kikiɗe janngo toon to leydi Allemagne. Sen wima toon to leydi Allemagne mbir ene gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi France, haalen kay ko fati e Ligue 2 mbo leydi France, taw ko ñalngu 10 ɓijo e wondude toon to Ligue 1 mbo leydi France, taw ko ñalngu 10 ɓijo ɗen ɗon potiti ɗe jokki yuɓɓine toon to leydi France. Yiyaten hen ko Saydou Abouba, kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon potiti woni yuɓɓinire toon to leydi France. Ceerno Saydou Abouba, jaam ñalle maɗa. Yawur Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, jaam ñalle moon hettiyankoɓe Aya Weltare TV, kabaruji men coftal balli, paɗen ko toon to leydi France, puddorɗen Ligue 2 mo dowla France e juɓinade kikiɗe hande ko fati ñalngu 10 ɓijo ko Guingamp, ko kañum yeehi ha toon to Clermont-Ferrand, ko kamɓe mbaddi ɗekki ndiga e ndiga. Le Havre ko kañum yeehi ha toon to Grenoble, Grenoble kay heeɓi folde ɓe loggi ɗiɗi wondude loggel gotel. Ceerno Oumar Diallo ha joni ko toon to leydi France, pottitiɗe ene jokki e waktuji 15 toon to leyɗele France, hawra waktuji 16 toon to Afrique de l'Ouest. Toulouse ko kañum jaɓɓotoɓe ene wiyeteɓe Valenciennes Niort, yaha toon to Sochaux. Kadi ɓeɗo wiyeteɓe Caen ko kañumen jaɓɓoto Nancy Rodez, jaɓɓoɓe ɗo wiyeteɓe AC Ajaccio. Pau ko kañum yahata toon to Châteauroux, Chambly ko kañum yahata toon to Troyes, Dunkerque ko kañum jaɓɓoto Paris FC, ko noon kadi Auxerre jaɓɓo Amiens. Ko fati e deggotiral ngal ha joni ko ɓeɗo wiyeteɓe Paris ko kañumen goni yeeso jogade toɓɓe 22, Troyes toɓɓe 17, Clermont-Ferrand toɓɓe 16, Le Havre toɓɓe 16, e Grenoble toɓɓe 16. Ma en gattu ko fati e jencundi so gueno haali ɗo e janngo. Ceerno Saydou Abouba, ha hannde ko toon to leydi France, heddoɗen Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 10 ɓijo. Ɗen ɗon potini kay ɗe jokkini yuɓɓinede kikiɗe hankin e oɗo saha kadi jokki yuɓɓinede toon to leydi France. Ko noon tigi Seydi Diallo, Ceerno Oumar Diallo, eɗen jokka ha toon to leydi France, ko fati e Ligue 1 mo dowla France, juɓɓinaɗo kikiɗe hanki, taw kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe Marseille, ko kañumen keeɓi uddide ñalngu ngu, ñalngu 10 ɓijo. Marseille ko kañum yaɓani ha toon to Strasbourg, ko kamɓe poli Strasbourg e galle mumen, loggel gotel e wondude logge, e wondude ndiga pottitiɗe ene jokki ha toon to leydi France e waktuji 17 ɗo to kalteten ɗo. Ko Bordeaux jaɓɓi Montpellier, ha joni hay goto heɓani loggude. Paris Saint-Germain ene jaɓɓo ɓeɗo wiyeteɓe Rennes e waktuji 21, taw kadi ko waktuji leyɗele Europe. Hawra waktuji 20 toon to leydi Afrique, pottitiɗe ene jokki e kikiɗe janngo e waktuji 18, taw kadi ko Lille yaɓanta ha toon to Brest, Nantes yaha toon to Lorient, Angers kañum yahata toon to Nîmes, Lens ko kañum jaɓɓoto Reims, e Metz jaɓɓo Dijon e waktuji 17, ko Nice jaɓɓoto Monaco e waktuji 21 udditta pottital ngal ko ɓeɗo wiyeteɓe Lyon, taw kadi ko kañumen jaɓɓoto Saint-Étienne e waktuji 20 toon to leyɗele Afrique de l'Ouest. Ceerno Oumar Diallo, ko ɗum ɗo tigi tongunden e kabaruji men e ɗemngal Pulaar ko fati e coftal balɗe toon to leydi France. Ko musidɗo mon, giɗo mon Saydou Abouba ngam Weltare TV. Saydou Abouba ngam Weltare TV toon to leydi France. Ɗen ɗon pottiti kay oɗo sanga Bordeaux koko hawa kay balluji ɗiɗi wondude ndiga ngal ɗon pottal noon e oɗo sanga kay ngal gasan caggal kay hiɓe huccodiri e ɓen ɗon wiyeteɓe Montpellier toon to leydi France. Kono noon ngal ɗon pottal e oɗo sanga ngal yaare kay hojomaji 85 toon to leydi France. Kono noon ko Montpellier kañum tigi fawi taw e dow Bordeaux balluji ɗiɗi wondude ndiga. Sen mbima toon to leydi France, laaɓi no mbirɗen, en gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar. Faɗen ko toon to leydi Espagne, haalen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu jeenaɓijo e kikiɗe hanki uddutunoɗen ɗon potide ko Elche kañum tigi jaɓɓino Celta Vigo. Ngal ɗon pottal ne kay ko 1-1 woni ko ngal gaynire kikiɗe hankin toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne noon ne kikiɗe hannde ɗen ɗon potide kay ɗe jokkina kon Deportivo mo Huesca kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Eibar. Ngal ɗon pottal ne kay ko 1-1. FC Barcelone kañum tigi jaɓɓino kay Real Betis Balompié toon to dingiral Camp Nou. Kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko FC Barcelone kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Betis Balompié balluji joyyi wondude balluji ɗiɗi. E ɗin ɗon balluji joyyi noon Lionel Messi nanni hen kay balluji ɗiɗi, ko noon kadi Ousmane Dembélé nanni hen bal goto, on ɗon wiyeteɗo Pedri nanni hen bal goto, Antonio Griezmann kañum ne kay nanni hen bal goto e ɗin ɗon balluji joyyi. Toon to leydi Espagne noon heddoɗen ɗen ɗon potite oɗo sanga ɗe jokki kay toon to dingiral Ramos Sanchez Pizjuán hakkude kay FC Séville kañum tigi huccodiri e Osasuna. Ngal ɗon pottal ngal yaare hojomaji 13 taw koye dawal gandal, kono noon hay goto e mabɓe heɓan kay ko wiyete loggol e kikiɗan noon. udda ɗen ɗon pottiɗe sanga wattu 21. Ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Atlético Madrid kañum tigi jaɓoto Cadiz toon to dingiral Wanda Metropolitano ngal Atlético Madrid toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne noon ma ɗen ɗon pottiɗe jokku kay e ñalawma janngo sanga wattu 14 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe. Hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Getafe kañum tigi jaɓoto Villarreal toon to dingiral Coliseo Alfonso Perez. So yi noon ha wattu 16 fawi hojomaji 15 ma kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sociedad ardiɓe kay toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC Granada toon to dingiral San Bastian ngal Real Sociedad e siftinorde noon Real Sociedad kañum tigi jokki kay ardade toon to La Ligue mbo Santander leydi Espagne caggal kay ko kamɓe tigi woni kay to gardengu to ɓe jogui ko toɓɓe 17 toon to La Ligue mbo leydi Espagne noon e kiki janngo ma ɗen ɗon pottiɗe kay ɗe jokku yuɓɓinede taw koye ñalngu jeenaɓi sanga wattu 18 fawde hojomaji 30 hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Levante kañum tigi jaɓoto kay Deportivo mbo Alaves toon to dingiral Ciutat de Valence. So yi noon ha wattuji 18 fawi hojomaji 30 kono watta tan Real Valladolid jaɓoto kay Atlético Bilbao e kiki janngo noon uddat ɗen ɗon pottiɗe kay ko hakkunde FC Valence kañum tigi jaɓoto kay Real Madrid sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom toon to dingiral Mestalla. Sen imima toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Italie. Haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie ñalngu jeeɗiɗijo koye kikiɗe hankin ɗen ɗon potiɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde Sassuolo kañum tigi jaɓino kay Udinese ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga ñalawma hannde noon ɗen ɗon potiɗe kay ɗe jokkino yuɓɓinede toon to Serie A mbo leydi Italie hakkunde Cagliari kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sampdoria ngal ɗon pottal kay ko Cagliari kañum tigi fooli kay Sampdoria balluji ɗiɗi wondude ndiga e oɗo sanga noon ko Benevento kañum tigi jaɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Spezia kono noon ngal ɗon pottal koye dawal gandal ngal woni ngal yaare hojomaji 38 kono noon ko Spezia kañum tigi fawi taw e dow kay ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento baliyel gotel wondude ndiga kikiɗan noon uddaɗen ɗon poti toon to Serie A mbo leydi Italie sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 wonande kay heure uji Europe ko Parma kañum tigi jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Fiorentina toon to leydi Italie toon to Serie A mbo leydi Italie ɗeɗen e ñalawma janngo noon sanga wattuji 12 fawɗi hojomaji 30 ma ɗen ɗon potite jokku kay toon to Grand Stade Olympique mbo Rome hakkude kay Lazio mbo Rome kañum tigi jaɓoto Juventus mo Cristiano Ronaldo so yeehi ha wattu 15 yoni toon to dowlaji Europe ma ɗen ɗon poti kay e jokku toon to Serie A mbo leydi Italie taw koye ñalngu jeeɗiɗijo hakkude Atalanta Bergamo kañum tigi jaɓoto Inter mbo Milan on faami kay ngal ɗon pottan kay ko potital derby Lombard caggal kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo kañum tigi jaɓoto kay Inter Milan toon to Stade Atlético Azzurri Bergamo toon to leydi Italie heɗoɗen ɗen ɗon poti nan ñalawma janngo ma kay ɗe jokku yuɓɓinede sanga wattuji 15 hakkude kay Genova kañum tigi jaɓoto AS Roma kono watta tan FC Torino jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Crotone so yi noon ha wattuji 18 fawana e hojom ma ɗen ɗon poti jokku toon to Serie A mbo leydi Italie hakkude kay Bologna kañum tigi jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly e kiki janngo noon udda ɗen ɗon poti sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 ko hakkude kay AC Milan kañum tigi jaɓoto Elias mbo Verona toon to dingiral San Siro. Sen immima toon to Serie A mbo leydi Italie no mbirɗen gardini kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Portugal. Haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal taw koye ñalngu jeeɗiɗi ɗen ɗon potine kay koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓine toon to leydi Portugal hakkude Belenenses kañum tigi jaɓino kay Rio Ave ngal ɗum pottane kay ko ndiga e ndiga woni kay ko ngal gayniri toon to leydi Portugal toon to leydi Portugal nana ñalawma hannde ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓinede taw koye ñalngu jeeɗiɗijo hakkude kay Sociedad Tonderlan kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sociedad Santa Clara ngal ɗon pottane kay ko Sociedad Tonderlan kañum tigi fawi e dow Sociedad mbo Sociedad Santa Clara balluji ɗiɗi wondude e ndiga toon to leydi Portugal noon e kikiɗe hannde ma ɗen ɗon poti jokku kay sanga wattu 19 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe wadde kay on faami ko ɗo tan e hojomaji 15 ma kay ɓen ɗon wiyeteɓe Family Kawo jaɓo kay Marti mo e kikiɗe hannde noon udda ɗen ɗon poti sanga wattuji 21 fawɗi hojomaji 30 wonande heure uji Europe ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Vitória Guimarães kañum tigi jaɓoto kay Sporting mbo Lisbonne toon to leydi Portugal toon to leydi Portugal noon e ñalawma janngo ma ɗen ɗon poti kay ɗe jokku kay taw koye ñalngu jeeɗiɗi toon to Premier League mbo leydi Portugal sanga wattu 16 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe hakkude kay National kañum tigi jaɓoto Gil Vicente kono watta tan ɓen ɗon wiyeteɓe Farense jaɓoto Boa Vista e kiki janngo ma ɗen ɗon poti jonku sanga wattuji 18 fawɗi hojomaji 30 hakkude kay FC Porto kañum tigi jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Portimonense toon to leydi Portugal e kiki janngo noon udda ɗen ɗon poti kay sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande kay heure uji Europe ko hakkude Benfica Lisbonne kañum tigi jaɓoto kay Sporting Braga toon to leydi Portugal. Sen nimima toon to leydi Portugal en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pular faɗen ko toon to leydi Hollande haalen kay ko fati e Eredivisie mbo leydi Hollande taw koye ñalngu jeetaɓijo kikiɗe hanki udutuno ɗen ɗon poti ko hakkunde kay Fortuna mbo Sittard kañum tigi jaɓino Zole ngal ɗon potal ne kay ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri kikiɗe han noon ɗen ɗon poti kay ɗe jokkino kay toon to leydi Hollande taw noon ko Eredivisie mbo leydi Hollande hakkunde kay Den Haag kañum tigi jaɓino kay TNT ngal ɗon potal ne kay ko TNT kañum tigi foli kay Den Haag ha e dingiral mum balluji nayyi wondude e balluji ɗi oɗo sanga noon ko Venlo kañum tigi jaɓi kay Hercules kono Kono noon ngal ɗon pottal hingal yaare hojomaaji 3 taw koye daawal gandal hay gooto e maɓɓe heɓan kay ko wiyetee loggol e kikiɗan no udat ɗen ɗon poti toon to Eredivisie mbo leydi Hollande sanga wattuji 21 ɗi fana e hojom ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Waalwijk kañum tigi huccondirta e Sparta Rotterdam toon to leydi Hollande. Toon to leydi Hollande nde ñalawma janngo ma ɗen ɗon potiti kay jokku toon to Eredivisie mbo leydi Hollande taw koye ñalngu jeetaɓijo e kikiɗe janngo ma ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku yuɓɓineede. Ɗen ɗon poti noon e ñalawma janngo ma kay ɗe jokku yuɓɓineede sanga wattuji 12 fawɗi hojomaaji 15 wonande kay toon to dowlaaji Europe ko hakkunde kay Utrecht kañum tigi jaɓɓoto Ajax Amsterdam. So yi noon ha wattuji 14 fawi hojomaaji 30 ma ɗen ɗon potite jokku toon to Eredivisie mbo leydi Hollande hakkunde Vitesse kañum tigi jaɓɓoto FC Emmen. Kono wattu tan ɓen ɗon, on wattu tan ɓen ɗon wiyeteeɓe Feyenoord jaɓɓoto Groningen. On ɗon wattu noon so yawti sanga wattuji 18 fawɗi hojomaaji 45 ma kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay Eindhoven jaɓɓo kay ɓen ɗon wiyeteeɓe AZ Alkmaar folanooɓe toon to Europa League e kikiɗe hecca hankin toon to dowlaaji Europe noon heɗen nen toon to Eredivisie mbo leydi Hollande e kiki janngo uda ɗen ɗon potiti kay sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom kay ko hakkunde PSV Eindhoven kañum tigi jaɓɓoto kay Willem toon to leydi Hollande. Ngal ɗon pottal noon ko kangal tigi udata kay potite yuɓɓinteeɗe kiki janngo toon to Eredivisie mbo leydi Hollande ko fati kay e ñalngu jeetaɓijo. Sen imima toon to leydi Hollande no mbirɗen gardini kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to leydi Sénégal. Yen ha toon to région de Matam toon to zone Jeeri tournoi ADD final muɗum koye kikiɗe hannde yuɓɓinte. Ma en tawoy toon Moussa Djiby Diallo kanko tigi waɗanta en cimti ɗum ɗon potite e kikiɗe hannde no jogori yaarude toon e jogorɓe fadeede toon. Attention, attention. Ah, banda men. Ndokkam noppi mon mara. Jogori kewde, jogori kewde ko final mawɗo, mawɗo, mawɗo jeeri. Walla mbiya derby mawɗo jeeri. Holimi kadi kawroji, hawrata ko équipe aji ɗiɗi, ganduɗi football, guurɗi football. Équipe aji ɓurɗi mawnude e jeeri. Holɗin Yaalalɓe e Cehel Seɓɓe. Kamɓe kawrata final ADD, toon to Jolol Diawɓe. Holo mbi ADD woni ADD, Association pour le Développement de Jeeri. Kamɓe ngoni ADD. Ɓe mbaɗi première édition, ɓe mbaɗi deuxième édition, ɓe mbaɗi troisième édition, toon to Jolol Diawɓe, hawri ko Yaalalɓe e Cehel Seɓɓe. Final jogorɗo wulde jaw, jaw, jaw. So final jogorɗo wulde, so Allah jaɓi, inchallah. Homo teddinira ñalawma o, teddinira ñalawma o ko Monsieur Kara. Monsieur Kara toon to Katote. Walla mbiya star planétaire de Jeeri. Walla mbiya ngaari Jeeri. La star planétaire de Jeeri toon to Katote ko Monsieur Kara. Kanko teddinira final o. Kanko teddinirno rawande final à zone 5 Ama Boki Jeewe. Hikka kadi, ADD men mbima kadi o wi inchallah mbiɗa pari. So Allah jaɓi, ma waɗe final e ko meeɗa waɗede. So Allah jaɓi, holo Monsieur, holo on Monsieur Kara toon to Katote. Ah, final jogorɗo welde. ADD noon wini invité ne jeeri, ne invité waalo, ne invité takko talol dande maayo ngol. Inchallah, enen fof kawren toon to Jolol Diawɓe, le 7 novembre à Jolol Diawɓe. Ah, attention, attention. Kala ko dilli, ɗum ko ɓuri ɗum heewde doole. Ah, holko dilli? Dilli ko ADD. Hol ADD? ADD woni Association pour le Développement de Jeeri. Ɓe mbaɗi première édition, ɓe mbaɗi deuxième édition, ɓe mbaɗi troisième édition hikka 2020 à toon to Jolol Diawɓe. Ah, holko ɓe kewata? Kewata ko final, final mawɗo, mawɗo, mawɗo dow jeeri, walla mbiya derby mawɗo dow jeeri. Hol hawroɓe? Hawrata ko Yaalalɓe e Cehel Seɓɓe. Hol toon? Toon to Jolol Diawɓe. Final jogorɗo welde, final jogorɗo wulde jaw. Ah, homo teddinira ñalawma o? Teddinira ñalawma o ko Monsieur Kara, walla mbiya la star planétaire de Jeeri, walla mbiya ngaari jeeri, walla mbiya momti gonɗi jeeri. Hol on Monsieur Kara, walla mbiya Sarif Haydara Katote. Rawane o waɗi organisé final mo ngannduɗaa, final mawɗo, mawɗo rawane toon to Katote mo meeɗa yiyeede. O wi kadi hikka inchallah ma waɗ final mo meeɗa yiyeede dow jeeri. Ah, Monsieur Kara, emin seppi ma toon to Jolol Diawɓe, an délégation ma. Ah, ADD noon, ADD wini invité gure takkiɗe ɗum de. Kala ko taari jeeri waɗa invité. Emin invité jeeji ngol ngol. Emin invité Dande Maayo. Emin invité Ndamga. Emin invité Ngenaar. Toon to Jolol Diawɓe. Ah, inchallah, ñande heen kala mo tardi, heɓata billet de. Billet ji ko jogori heewde. Noon, kawren toon to Jolol Diawɓe. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, toon to Weltaare TV, to hello YouTube, onon kala e kiikiiɗe hannde, ko ɗum ɗo tigi woni kabaruuji meɗen coftal ɓalli, taw ko ɗemngal Pulaar ɗumen renndina noon toon to leydi France, ko faati e njeñcude Ligue 1 mbo leydi France, ene wondi e Ligue 2 mbo leydi France, ene hettike Saydou Abouba toon to zone Jeeri, taw ko toon to région de Matam. Tournoi ADD koye kiikiiɗe hannde, on ɗon final yuɓɓinte. En hettike Moussa Djiby Diallo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon Diallo Oumar Demir Diallo, kettuki mala ki jam ye jam gen hirane.